يا آل بيت رسولنا لكم العلا ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن ما كانت نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر كم تسامى مدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسجل بيتد بيتول دابك مجبر من دون سلمناما وبيلتناما انجوراما انتراما دعا واللندام استنا على كهيكور انتم منينغا نيني ko jantu wonri kamen hikkori ga den toralla yalla be dangen jam on bi haqqi muhammadin wa bi bintihi al-azhar al-batul wa ba'liha wa banihima ahalul maratib wal qurab. E musibe jurbe teddo be haraisi dum feji en arta do hande e yewtugol ko yewndiri e fi ndo lewru ndo wonden do e mudum yogay al-haliji ko feje der ndo lewru do ko fejjuno e ndo lewru ko yewndiri e be ngoranalado mede muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E gandi ndu lewru do wete lewru jom benten ka hala min na tawrden hibe yewtere non ka dengal min pular ka arab ben nando shaharul muharram haray insha Allah den ari do yewtugol yoga ko yewondiri e ko fejjuno e ndudo lewru e musibaji ko rewnano e hore be ngurenalado mede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam do woni Imam al-Hussein. Den andi ko fotno wonde hande ko fotno de yewde taw ko tarikh histoire no be warira non taw ko honno dum fuddori kono insha Allah en araye dum don fen do ko do buri en baditaade taw e hiden andi ndu lewru do sindu darike ko dillande wadata ndu do lewru sindu darike arayna waywa wa lewru mauludu ndu wa lewru maulud en ande lewru maulude si ari julbe ben harayno fecci pecce didi be ano dari no wada bayanaaji yewtereji mo ba dente inna hanaka wadde ko bid'a ko shirk nam ko hono non kan duudo lewru sindu darike ande ko hakkonde aden e biddo mum a walla wi hakkonde aden e taniraw mum. Imam al-Hussein sawela wi ko taniraw ne laado sawela wi ko biddo ne laado faw hino selli piske da marani dalil mum no wodi kan laado noddibe taniraabe no wodi kan laado noddibe bibbe ko bibbe an qur'ana tigi noddibe ko bibbe ne laado nam haray ko da fo hida mari ka bahida e ko hono non kan do lewru do sindu darike haray jirbe ben no fecci pecce wobbe gono wada bayanaaji inna ko hana wadede kon yani wobbe wada bayanaaji yewtereji inna do lewru sindu darike wala nyalande de Imam al-Hussein warande sinde yonti dum won nyande sappo jombente yimbe fota wadde weltare de nyande yimbe foti ko wadde ko sunare andetugol de nyalande suno andita de nyalande suno wobbe kanyun kade nono wi awana dum ko burtingol dum ko bid'a du wana ko hani kom no andirde lewru mawludu len so darike ko hono non yimbe ben feccorto pecce didi wobbe wi ano hani wadde wobbe na hana wadde ko non du lewru do si darike wobbe wi wobbe go harano fecci jirobe ben harano fecci wobbe harano andi de nyalande ko fotande wadede welo weltare
woɓɓe go inna nañalande fotande waɗede weltare kono kadi nañalande sunare eyyi fopp ko bid'a ndeññande ndeññalande nde yonta goɗɗo faamin kino hino suni ko bid'a neɗɗo welto ko bid'a woɓɓe nden fedde ɗo yaare ɗon fedde wonde nden kañum kadi wi ndeññalande ko fotande waɗede ñalande sunare sabu ko ñalande nde tawata leyɗele ɗen sunike fi mayre kammuli ɗin sunike fi mayre nelaɗo sunike fi mayre jinnaji ɗin sunike fi mayre yimɓe moƴƴiɓe sunike fi mayre idan nde ñalande wona ñalande fotande waɗede welo welo sunanagol nde sunagol e nde ɗo ñalande ko hunde ɗaɓɓande ko hunde hanunde ko hunde tentude haray fedde go kañum kadi yaari ɗon e wiɗen haray jama on no fecci pecce tati e nde ɗo ñalande woɓɓe ɓen no yi'i hino faami si nde ñalande yoni ko hana ɗum weltede woni ñande jeenayyi jombenten awalla afwan ñande sappo jombente si yoni ko ñalande fotande waɗede welo welo woɓɓe no faamiri noon no yiiri noon on faami ɓurɓe heewde ɓen noon haray ko ɓe annda ɓurɓe heewde ɓen e yaaruɓe wondema nde ñalande si nde yonti ko fotande weltede ɓurɓe heewde ɓen e nder capanɗe jeɗɗo e nder temedere on fof e nder temedere on fof capanɗe jeɗɗo haray ko ɓe annda nden noon fedde waaliɗa fedde wonde nden immi wi nde ñalande wona fotande waɗede welo welo ɗum ko bid'a noon ɓe inni haray kadi noon wona ñalande fotande waɗede sunare fopp ko bid'a kono en ara e ɓangel ngol ko honɗum e mum woni ko ɓuri tabitude ko ngenelaɗo meɗen Mouhammad fedde wonde nden inni nde ñalande ko fotande waɗede ñalande sunare ñalande gonɗi wulla suno on faami alhamdulillahi rabbil alamin haray ko ɗiɗo feddeji tati joni noon ɓe wiɓe ñalande nden ko ñalande hanande waɗede welo welo ɓe alana dalil mum ala karama koɓe buyno yeddi wi ɗum ala dalil wona ko hani amma no wiɓe ñalande nden ko hanande waɗede sunare wulle sune ɗum dalilji mum no woodi si ko adi adi kon tawo seede wondema nde ñalande ko hanande waɗede ñalande suno ñalande wullugol ɗum woni ñalande warede o tani rawnelaɗo meɗen Mouhammadou walla ñalande warede o gueɗaljo meɗen Mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam maketeɗo imamul husein alayhi afdalu salatu wassalam kanko e ɓeygure makko seede mum ɓay ñalande ɓay o warama ñande jeetati donkin e talatare ɓe yalti leydi makkatul mukarrama ɓe suti senagol leydi irak e nder ɗangal maɓɓe ngal ko noon noon ɓe yaari ha ɓen araye fi on on histoire onon tariha ha ñande jeena yon tigui tigui on ɓe wara asaman ji ɗi wulli leyɗele ɗe wulli jinnaji ɗi wulli yimɓe moƴƴuɓe ɓe yiɓɓe maɓɓe ɓen fof wulli tawi kadi nelaɗo wullino nde ñalande wona nde wotere kadi ɓe wullayno ɓe wullito ɓe wulla ɓe wullito saabu andude ɓe oɗo ko waroyteɗo on faami alhamdulillahi rabbil alamin haray kono wiriɗen ni sen ari e nde deftere jonnoon dalil wondema haray nelaɗo meɗen Mouhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓe wullino imamul husein e gurdam maɓɓe ɓe jottono ɓe wulla ɓe wulla ɓe wulla e sen ari nde deftere wiyetede alsawa'iqul muhriqa ko ibnu hajar nil haythami woni ko wallifinde ko karma kojo sunna yankejo woni en haalande woni dalil ɓe wi'uɓe haray nde ñalande ko hanande sunede wulle wona ñalande welo welo ɓe inni dalil maɓɓe on tawo sen ari e defte karma koɓe sunna ɓen ko toyyaheten o wiyeteɗo ibnu hajar nil haythami ko deftere makko wiyetede alsawa'iqul muhriqa o wiɗo wondema imamu aliyin karramallahu wajaha e ñandego ɓe arno ɓe yawti e leydi karbala ɗum ko koɓe senotono ɓe yahayno siffin hakkude maɓɓe hare maɓɓe nden hakkude maɓɓe e moawiya ɓe arno ha ɓe hewti e leydi ka wiyete karbala ɓay ɓe hewti ɗon noon faami ɓe ari ha ɓe hewti ka wiyete karbala ɗon ɓe ari ɓe landi ene nde nokkure ɗo ko honno wiyete
بماكي كو كربلا امام علي كو دونكي سانفا بكا حتى بل الارض من دموعه دوم بي ولي حالي اندي لبي كبي وون دون كو غوندي دي وونو جار ده كون هاكا غوندي دي وونو سنتو دون سلبي واتش كامبي امام علي بلاندا كامبي امام علي بماكي ye nyande go mi natno kanala do meede Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi taynala do on hino wulla den andi dum do hari si wawa dudde taw be maki wobe taynala do sallallahu alayhi wa sallam hino wullude nam imam ali ibn abisini ka be hewtende no kura dum be landike ko honno do wiete be makana do ko karbala imam ali be wulli be wulli be wulli be wulli ha apre be maki مناتي دخلت على رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وهو يبكي مناتنا كان لا دمتين لا دهن ولا فقلت ما يبكيك ميوين لا ده امام علي وني حال ده ماكي ميوين لا ده كون ولتا نلا ده ماكي كان عندي جبريل انفا واخبرني ان ولد الحسين يقاتل ب بشاطئ الفرات بموضع يقال له كربلاء Imam Ali landina lado ko hon wullata ne lado makani be a Jibril nane hari himo ka an do kono o hum pitilan biddo an on ko do wadi simin nane sawi biddo sawi i tanirawo fo hino sella be maki wonde ma haray Jibril hum pitilan biddo an on al Husaini ko o waray cedo e nokkore no wi e Karbala den non o tami tamande leydi ka o warete don o hollilande o urnilande nelado maki fallam amliko ayni wala aynayya wa walidi kita de kitan den an fadata ha de hibbigondi ye ha mi wa walidi kita de hore an tayma tum mi wulla nelado wulli imam al husayn nelado salawatullahi wa salamu alayhi kambe atti wullude imam al husayn leydi wulli imam al husayn asaman jidi wulli imam al husayn jinna jidi wulli imam al husayn tay onto male wa nyande na do wulla tay imam al husayn hari dun siwa wadde hari imam al husayn ko entere nyande imam al husayn wara dun do e yi ina la do wulli ko adu dun do wadde sinela do tawano dun do ko honno wa ayno ko dun do woni sunna on ko dun do woni ko tabiti kon nde nyalande na nyalande wigol ko nyalande welo welo nyalande weltare en araye e bangingol ko hondon addi haande nyalande ko karama ko be kadi yewti ko hondon addi haande nyalande wada welo welo julbe naati e wadugol de nyalande welo welo en araye yewtugol fi mudum harakaade ko kongudi karama ko be wiabe no jelliti e gandal ko yewti walla ko hondon addi haande nyalande be moddinanande bure be inna horugol e de nyalande ko hunde kaari sa itti sadaka a jokki en dan a wadi dun do e dun do ida mari baraji hunde kaari no wori kadi karama ko be jelliti be gandal yiube dun on fuu ko wadira ko aybe aybe imam al husayni aybe tani rawne la don aybe sudne la don dun mojjini din don piji bakidi en la do fi sinyalande hewti jama o yo hinno dun don yejjita musibo wullindo leydi wullini asaman wullini yimbe wullini jinna mi wi no wodi kadi karama ko be jelliti be gandal toobe gandal wiube wonde mako hondon addi ha be inni horugol de nyalande hino mojji no mari baraji ittugol sadaka battagol ali mawlugol ali yatima janga qur'an wada dun do e dun do ko baraji ko hondon addi dun dum mojjina nada e der julbe hande julbe na wada dum welo welo na wada dum fet na wada nyalande feto wobbe hora wobbe wada piji no wodi karama ko be wiube ko aybe sudune la don dum aybe nelado aybe sudune la don dum aybe imam al husayn ko be mojjini dido piji bakidi enelado fi yo yimbe ben hebu courage yo hebu yimbe ben wakkilo hara dum do si hewti be hinno dido piji fi yo be waaw yejjitu o musiba waddo do mo tawata nelado wullinomo ado o wadde bawo o wadi leydi wulli asamanu wulli yimbe wulli jinnaaji wulli ko yimbe be yejjutu dun do
hinno goddum go wullugol imam al-husayn leyde asaman e yimbe jinna do windi ka defte en adda jamaa yi'a harna ye wolutun sey wari hayende deftere imam al-busairi karma ko jo anda do ka sufiya muhalifimum wa qasat qulubuhum ala man bakat al-ard faqduhum was-samaa'u be do kanyum berde mabbe de yori ha be susi darade be wara be letta be lorra bem be tawata leydi e asamanu wulli sabo hatta golbe en ara yefi mudun inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya fatu harim hebino apel nane ko du wadi jokkita de yewtere men den ha hinka deftere as-sawa'iqul muhriqa ka ibnu hajar al-haythami do adani yewtere ha imam ali wondema ngal jahal mabbe ngal be wonno e mudum baybe ari ha be hewti fewndo qabr fewndo ka qabr imam al-husayn woni don fewndo do ni baybe ari ha be hewti ngal don diwal e den don tumbere e on don nokku imam ali be maki baybe ari ha be hewti don be maki ha huna munakhurika bihim ko do woni jusorde baddata je mabbe den ko do baddata je mabbe den jusoyto be maki wa ha huna mawdhu' rihalim ko do woni nokku hirkeji mabbe din hirkeji mabbe din ko do woni ta nokkuji majji yani ko imam ali be maki bay bari ha be hewti ngal don diwal be dari be maki ah ko do baddateje mabbe din jusoyto yani ko do baddateje den daroyto ko do hirkeji mabbe din ko do won nokkuji hirkeji mabbe din yani sen fala wi'em dolle mabbe den awa ko do won nokku dolle mabbe den ko do dolle mabbe din jippinoyte emaki wa ha huna mihraqu dima'ihim ko do woni hibbitirde jija mabbe dan ko do jija mabbe dan hibboyta emaki hombe woni ben be tawata ko do woni nokko do ba'ataje mabbe den jusoyto ko do woni nokku dolle mabbe den ko do jija mabbe dan hibboyte emaki ko fitiyatum min ali muhammad ko sukabe sagataabe imrade e ali muhammad be ngure muhammad den ko do jija mabbe dan hibboyte ko do baddateje mabbe den jusoyto ko do dolle mabbe den rawtiroyte be maki yuqtaluna bi hadhihi al-ursa hibe waroye e ngal do dingiral hibe waroye e ngal do dingiral e o do tereng be maki tabki alayhim as-sama'u wal-ard leydi asamanu wullayebe haray de nyalande de imam al-husayn warano de yimbe leydi wulli dum asaman ji wulli dum jinnaaji kadi wulli dum hiden arta e de deftere do insha Allah ko tabintini wonde ma ko filla kon e de deftere de sakkete de jippinde don assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sen artiende deftere wetende fadailu sahaba deftere imam ahmad ibn hanbal de ngande ahmad ibn hanbal ko karama ko jo anda do kummalojo kadi horejo e karama ko benka ahlus sunna e ko kadi ko tawa e karama ko benka mazahibul arba mazhabu jidin nay ka deftere mako fadailu sahaba adani on de yewtere e gande sonnajo me e sonnajo yumma meden o yafata yumma meden o umma salama o yumma meden umma salamata yumma meden umma salama sunna jinna sallallahu alaihi wa sallam tawta kadi yinno do nelado yidi yimbe sudnelado teddini yimbe sudnelado bal hareji di ahlul bayti hebi din fow e ngurnda makko taw kanko e ahlul bayti wontidi ko kambe o jingani fudde imam ali o sunnajo do maki رضي الله عنها وما كي وندما سمعت الجن يبكين على حسين من ني جناجي دين هنا ولا ايه دو الحسين من ني جناجي دين ولا دو الحسين نياند امام الحسين فجيني نياند بي ورا وي نياند بي ورا دي نياند بي ماكي كامبي تيغي بي نانو جناجي دين كو ونو ولود كون امام الحسين نكو غدو غوب ماكي سمعت الجن تنوح على الحسين من ني جناجي دين هنا ويا نويتو edo al-Husayn radiyallahu anhu kambe yomeden ummu salamata be maki be nani jinnaji din
hino wulla nokku gobe maaki be nijinnaaji din hino waya yani hino wayto e dow Imam al-Hussein nyande be warano ndey ko tippude dun do addi nelaado sallallahu alayhi wa sallam be wulli Imam al-Hussein e ngurdam mabbe be wullayno fi dun ha Imam Ali ji wulli fi mabbe e ngurdam mabbe dan kono woniri kadi ha nyande Imam al-Hussein wara asaman ji di wulli fi mabbe e leedele de wulli fi warede be kambe Imam al-Hussein jinnaaji di wulli ko sabu dun do addi ha nde fedde be tawata hande de nyalande sinde hewti benni de nyalande ko nyalande sunare wana nyalande welo welo ko nyalande sunare sabu nyentinde nelaado salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli bayti tayyibin at-tahirin kasabu yidugol nelaado teddina nelaado e teddingol ko besugo nelaado ngon nde nyalande de juldo fota wadde de weltare bay hay goto enen do fow wala julbe ben fop kala mo sifa odo musibo rewno e hore musiddo mum fodi ko babe makko wala ko musiddo makko wawdo wonde fow sifa de nyalande hewta wada welo welo de nyalande tinde hewti o andi tinde ko sonare won tantamu am fami ha hin sen arti e nde deftere fadail as-sahaba ka Imam Ahmad ibn Hanbal o filli do yewtere kanko Ahmad ibn Hanbal yewtere e gande e Imam al-Hussein as-sibt tani rawani la sallallahu alayhi wa sallam na do maki ahabba Allahu man ahabba Husaynan yalla yidu yiddo Husayn na man la do maki ko sajjidum min shababi ahli al-janna ko ko hojo imrade ko hobe sagataabe al-janna kanko al-Hasan Imam al-Hussein yani ko sayyidu ko shababi ahli janna kanko woni sayyidu shababi ahli janna ko hojo yimbe al janna Imam Ahmad ibn Hanbal eggi yewtere makko kanko Imam al-Hussein e yewtere eggande makko Imam al-Hussein be maki man dam ata aina hu fina dam'atan kala fumu gite mun den hibbi gomdol gotol har ko gomdol gotol pet fi amen menen ahlul bait sabu yidde men sabu yurminde men gite makko den hibbi gomdol gotol pet aw qatarat aynahu fina qataratan walla gite makko den tobbi tobbere wotere petti gomdi fi amen menen ahrul bait sabu yidde men menen ahrul bait Imam al-Hussein be maki aswallahu Allahu azza wa jalla al-janna Allah subhanahu wa ta'ala werno yaymo ka al-janna karma ko jo sunna yankejo Ahmad ibn Hanbal fillani ende yewtere Imam al-Hussein be maki kala fo mo gite mun den hibbi gomdol gotol fi amen menen ahrul bait wala tobbi tobbere wotere gomdol fi amen menen ahlul bait Allah o werno yaymo ka aljanna ko do tippude dun do addi ha fedde wotere e feddeji julbe be inni modi de nyalande ko nyalande sunare ande to gol dun do suno wulla ko dum woni haqiqa on inshallah sen artiende deftere wetende tahzibul kamal fi asma'ir rijali on mo addan en do yewtere kadi ha hin Ali ibn al-Hussein dun ko biddo Imam al-Hussein on Zainul Abidin o hewuno wullugol Allahu Akbar o hewuno wullugol Ali ibn al-Hussein mo tawata karama ko be ahlus sunna buyno irritimo reconnaissance dewal makko ngal e rudare makko den hatta Umar ibn Abdul Aziz o wi ono wonde ma tajuddin wa sirajuddunya Zainul Abidin tengare dina kan woni kufune dina kan tengare den e lampo aduna on ko Zainul Abidin hatta aybe makko e Banu Umayya no irlitanimo dewal makko e gandal makko e nun e rudare makko e nun dal makko o hewuno gomdi o wulli haabe landima ko hondum kanko di gomdi makko duudirni o wi la talumuni ta on felan wata on felan fi hondum o wi Yaqub o hattino gedal jo makko Yusuf o wulli ha gite makko den o wulli ha gite makko de wumi o acci yide sabu gedal je makko goto min non sappo e nayo gorko jeyabe e ahli bayti Muhammad hirsama yeso Allah suti tawfelan il fo mi wulla
odo kambe kanyum kadi dum ko adama be wonno anditugol o musiba ndebe anditi o musiba fo be wullayno kala ndebe anditi o musiba kambe ko gomdi be wadata en andi alhamdulillah rabbil alamin ko tippude dum do en araye non kadi de mari dalillaaji goddi go kadi ko adden ko holliri modi de nyalande wana nyalande welo welo wenande gidone laado e gide yimbe sudne laado na nyalande kadi non wiugol hande nyalande ko innugol bay mi halani en addo yayi inshallah yewtereji karma ko be jelliti be gandal wiabe ko jelliti be gandal reconnaissance be jellitagol mon kadi gandal ko tabintinani en ko hondon addi ha be inni horugol de nyalande no mari baraji sa hori nyalande hida mari hunde kari jokkoda en dan janga qur'ana wada dum do dum do benni dum fow ko fenande ko aybe yimbe sudna la don dum aybe imam al-husaini darino be wari mo ben fi o do boneyo mutu ombite dum addi ha be mojjani nyalande bure e teddule fi yo jama on hinno dum don ha yejjita o musibe wannodo do fita ko fejjino de nyande kon ando en ando e di yewtereji adden ko hombe yewti dum e karama ko ben kadi wana imam al-husaini tun no wodno jodotobe andita maydeji wobbe go kanyum kadi wulla harana fi imam al-husaini be anditi goy no wodi jodtonobe harako holaabe kadi kab fedde ahlus sunna wal jamaa no wodno kadi jodotonobe andita mayde wobbe go be wulla ha jamaa on nana hito mabbe gon wana sen ari deftere no wi'e wana deftere witende sunanu sunan سعيد بن منصور كدفتر مكو سعيد بن منصور وادي كدفتر مكو سنن مؤدد يوتري ابي هريره كانكو كالندو اندتونو مايدي عثمان بن عفان وولاينو ها او ودا هيتو جماعه نانا ابي هريره عثمان بن عفان سين اري دفتر ويتن نكو فتنه مقتل عثمان بن عفان لن دفتر كرمكو جو سنن يانكي جو وينديده mo tabintini do wondema abi hurayrata haris tayoni yahi ha o anditi may kanande o anditi warede usman ibn affan o wadaino o wullaino ha o wada hito dow ha yimbe ben nana sengari deftere yetende at tabaqatul kabir li muhammad ibn sa'd on kadna disfande yewtere abi hurayrata kadi ko no wadiraino idan en andi te den andi musiba imam al-husayn ko musiba maulana do nelaado wulluno dum te nelaado wulluno dum e ngurnda mabbe dan haabe mayinde be anditi dum fo be wullay imam ali jin karramallahu wajha leedele den asaman jidin jinnaaji din mujjube ben fo wullayno fi dum don e dan en andi haray alhamdulillah wiabe de nyalande ko nyalande sunare e bidare sabu fatagol o tani rawane lado benki be tittika tidi inshallah haray ko do wonde ngi darade tawo bayna gasa nyande wotere en arayi nyande fo buccen seeda ha inshallah si Allah newni en arayi yewtoy gol tarikh tigi warede imam al-husaini ko onno feiri metti non sifade goy saba winde be defte dem ben be yahay ha e nokku be na ko hedditi kon e bernande waawali ronditaade no satti no teddi ha tawata ko ummato muhammad daroto wada dum don gedal jenelaado muhammad sallallahu alaihi wa sallam nelaado yeti kebe kadi halanno be kadi ko sabu be do be hebirta yurmende allah den si be yidi dabude yurmende allah den ko e be do be hebata dum yani ko e doftagol be teddina be nelaado mako no nyaccere ngo tawata son jogitike o majjata imam al-husayn tawa e boggongol tawata si jilbe jogitike be majjata be sertata e annora be sertata e ndaygo be sertata e tewal haabe tawyane laado imam al-husayn tawa e ngol boggol don ngol tawata sa jogitike ngol a majjata ha jogitike ngol hida e lamp hida e annora hida e ndayg ha tawyane laado tawata ko dun don kabe rewayno kabe dadirayno majjere nen don ko don be ari be ukki be burti non kadi naade majjere accutugol be mo tun waasa jokkude mo ko majjere be tay dum do yonali ko argol kadi fongomo wadama ko wadi kon hara inshallah ko don en darade
en ara yewtugo dum seeda seeda nyande wo yir ko tan hunko hebi o buccen seeda dali ko yewta den kon fo adden dalilaji mum haray ko wiiden kon yimbe ben ko pecce tati wadi wobbe gono winde nyalande wana nyalande wattende feeto na non kadi jodagol wi'a wada sunare ni dum ko bid'a ey ben don kadi no dari tun no wada bayanaji hay fi ahrul bayti wole musibaji ko rewi hore mabbe wobbe go kanyum kadi no andi ko haana wadede welo welo ben don non e der chapande jeenayo e jowo wala chapande jeddo e jowo fu haray ko be anda ko fina tawa aha fedde wonande wi ko nyalande fotande wadede sunare woytare e wullugol e bidagol yon non ko den on fedde den addede dalillaji mabbe din en araye kadi e be yibube haray nyalande kanyum wadugol sunare e mayre wala feto ben kadi en araye adde yewtereji fo karama ko ben bangini fi modum inshallah haray mi do yafino den tangal mi tori den tangal do'a haray yalla subhanahu wa ta'ala huren ko nafata yo allah on arsike yidugol ahlul bait teddina ahlul bait nyentina ahlul bait jogito ahlul bait bi haqqi muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'liha wa bunayhi masbitain a'la min huda allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad ترون الحسين أمير حسين نعم الأمير أمير حسين نعم الأمير إذا نظرتم في عيني فقد ترون الحسين أمير حسين نعم الأمير أمير حسين حسين ما أغلاه أنا من يهواه أمير حسين نعم الأمير أمير حسين نعم الأمير